Mador kume ade heewi yaade e nder leydi ndi mbele leydi ndi liggama mbele caɗele ɗe gussima no feewi sabu won wiiɓe Macky Sall liggima won wiiɓe ha joni Macky Sall haydara waɗani e to banggue liggey neɗɗo hay sinno ko balɗe ɗiɗi mbaɗɗa e laamu wodan ko ligguiɗa neɗɗo kadi yo nundu mbele noon ɗo liggey o fadanoɗo yettima ɗon mbele noon no fonno liggorede ni ko noon liggora mbele ko fonno jarde ko ɗum jari ɗum woni question leydi ndi wonko waɗa kono wonko wonno priorité ko ɗum fonno waɗede ko waɗaka yeru tan hande oɗo stade Abdoulaye Wade baɗaɗo ɗo henna e Diomniadio oɗo centre Abdou Diouf baɗaɗo ɗo henna e Diomniadio oɗo arena Atour baɗaɗo ɗo henna mana e Diomniadio ɗiɗo milliard uji pop ene moƴƴide ɗum ɗo ko liggaɗo ene moƴƴide kono wonko ɓurno wonde priorité université Amadou Moutar Mbow nan ɗon Sowa Gas université ji ene ponno waɗede région de Fleuve walla région de Matam hôpital uji ne ponno waɗede toon en mbiyata o gollani nden en jalnoto seeɗa kono noon ko wonno ko priorité ko ɓurno ko jojjude e yimɓeɓe gollaka hande aɗa yaaha e nder leydi ndi tawa yimɓe pour jetto tali goudron ngala hayɗo ndewi ngala laabi moƴƴi ngara e yimɓe ngala école aji moƴƴi ngala jangguinoɓe timmuɓe ngara e wuuro a yihani jogui ndiyam ala ndiyam moƴƴam ala forage ala haydara ngara e wuuro ala dispensaire aɗa faami ngala e wuuro ala courant ngara e wuuro ko jokre mawde woni hen tawade won ɓe ganduɗa milliard uji nene jooɗi hen tawa mana ko milliard uji ɓiɓɓe leydi ndi wonko fonno gollede won hen ko waɗa kono wonko fonno gollede gollaka so tawi tan ko banggue golle wonko waɗaka ha heewi ko ɓurno ko jojjude ko ɓurno ko wonde priorité waɗaka e leydi ndi saabu batimaji gonɗi Diomniadio ɗi ça porte peu e omo ganduɗa woni koye nder Koya woni hande mana ko Lumbol Daka walla woni ko Walel walla woni ko Waali Dialla walla woni mana ko Seeno Busoɓe walla woni ko ɗum alna ɗum nafoore walla woni ko Bonji hande ɓeɓe ganduɗa jarra koye Mboko walla woni ko Waali Dialla ɓeɓe ganduɗa hande ko Allah andi yoni kadi président so tawi waɗi forage Kanŋe président so tawi waɗi hôpital Diama holko foɓi ɗum foɓɓinani par ce que wona guesa mum ba yeeyima hani yimɓe wona mbaalu mum ngu yeeyima hani yimɓe wona wutte mum ngu yeeyima hani yimɓe ko kalis leydi ndi fof rendina wiya mahan min ɗo jama walla mahan min ɗo juma walla waɗa min ɗo école aha noon mamin jooɓe mamin ndene mamin kisne mamin mbaɗani ni ñabbel guel ganduɗa yo jooɗo pour hakkille ma yeede kala ko cohluɗa guitta hen mbaɗa ko welma hay goto namdata koma holto mbaɗɗa on kalis wadde so président mahi so mahi taliji holko wi hen merci wiyede merci wawno wasta wadde kay so waɗani o waɗani ko foti wadde pour président wiyede liggima président walla maire wiyede liggima walla ministre wiyede liggima walla gouverneur wiyede darima darde muɗum ko holko hawni hen neɗɗo o ko joɓeteɗo so lewru maayi ka joɓeteɗo a rokkama kalis ya liggono yimɓe sa ligganaki sa liggima holko wiyen merci ka joɓeteɗo nde gurdam ha mayde ka joɓeteɗo aɗa rena foof aɗa waɗna hay ñabbel ya nokku hen mana mbaɗa hen ko welma an sa waɗi hôpital holko foɓɓi ɗum foɓɓinani ka joɓaɗo an ka joɓaɗo ko an woni premier ouvrier leydi ndi ka joɓaɗo wona ko hawni voilà pour min neɗɗo ene yooɓe lewru liggo ko wiya yo liggo ko so lewru ma liggo ɗum no foti ɗum liggorade ɗum hawnaki wona ko hawni holko woni miracle aɗa ɗum wona miracle ƴewete kay ko ligguiɗa ko beele ko ujunnaji joyyi ɗi mbiɗa ɗe beele ko ɗen ƴewete ko beele ko ene fonno ko ligguiɗa ko beele haade ne fonno wurde duuɓi temedere beele maɗum wuur duuɓi 50 ɗum woni ko foti ƴewede voilà pour min ko mbaɗa ko noon jiirumi noon tigui hewɓe ene mbiya Oumar Kuma ko opposant sabu kala ko kalɗa tan a ñiñat ɓe mbiyata ko gonɗa koye ñiñde état o
mbiyata Oumar Dorkume ko opposant walla min mi wona opposant mi wona pouvoir ɗum woni premier jabolam gadanol komi wona opposant mi wona pouvoir komi sénégal ɗiɗi beele wonde opposant ko yaltude diine beele wonde opposant ne harmi beele sa woni opposant anati wonde sénégal najo beele gardiɗo hannde o wona opposant wonno holno foti wonnoɓe opposant wiyede ko wonde opposant wona ɗum walla wonde pouvoir wona toon gueɗe ɗe goni hewɓe ne mbiya tan ene jiiya aɗa heewi ñinde aɗa heewi ñinde état o mi meeɗa ñingde état ñingami ko gouvernement o état c'est nous les sénégalais enen sénégal naɓe goni état gaynako o ndemowo o ministre o gawowo o mbaɗowo commerçant o mbir o nalanke o ko enen pop ndendi goni état ko enen pop ndendi goni état heddi noon waɗa yimɓe ɓe ganduɗa ɓe goni gouvernement ɓe kalfina yo mbat leydi ndi géré mi meeɗa ñingde jiyammi tan koko pommi haalde mi haala mi para hen ɗum ɗo no wayni wona ni foti wade kadi komi sénégal najo somi ko oñi mboɗo fof wi ɗo ne oñi beele nanoɓeɓe beele foof ɓe oncuɗoɓe e nan ɗum onca kono soko tawi ko moƴƴi e ko boni fof tan fof yo foɓɓane kelle ɓe ganduɗa kañumen poti fewnude poti moƴƴinde holno ɓe gandirta ɗo henne mana moƴƴani hono ɓe gandirta ɗum min mi joofo tan wiide ɗo de ene ngakki ɗo de ko ni en foti ɓuccede ɗo de ko ni wayi ɗo ko ni wayi ko ɗo ko ni wayi ko ɗo ɗum wona ñingde ɗum ko hollirde won caɗele goɗɗe caɗele ɗe yo mbatte hakkille koɗe mbawi wonde foof ɓenne koye sénégal naɓe ɓenne koɓe sénégal naɓe leydi ndi noon bone iwri mbuɗu ko sara ay guila fuɗo to hay sa ruttima ni guila e chef de quartier ji guila toon tan a yiyat caɗele guila e joom wuroji a yiyat toon caɗele guila e maire uji a yiyat toon caɗele guila e préfet ji sous préfet ji de gouverneur e ko nandi hen ko nandi hen e kala husmo garɗa e kala rende ko garɗa ene woodi hen moƴƴuɓe labtuɓe fawɓe gueɗɗe e laawol kadi ene woodi hen ɓe ganduɗa gueɗe mumen fof moƴƴani e kus fof no mbawɗa yaade banggue fof mo mbawɗa yaade banggue fof mo mbawɗa yaade ma taw ɓe ko moƴƴuɓe ko poti ko wadde ko nde mbaɗa ɗum kono ma taw hen bonɓe so tawi noon mana bonɓe ɓuuri mana moƴƴuɓe hewde wona bone mbaɗi leydi ndi ne jogui probléme koni probléme meho eyyi ko noon tigui Oumar Dorkume ko mbaynortoɗa yeeɓiyankoɓe Winndere-tv ha tintini noon e émission men sénégal men ko addi foof ko yittudema e jardudema an foof e ñakkude temps aɗa hokki min seeɗa mo ganduɗa hoorema min dañi hen komin naftori no fewi ɗum noon wayno bandiraɓeɓe waktuji men gasi waktuji ɗi gasi musidɗo mi weltanimama Allah jarama a jarama min ko o jertinanmi ko ardi foof mbaɗemi adressé ko président de la république kanko Allah fawiɗo ha ñande Allah ittimu ɗo ko kanko woni mo ganduɗa joguiɗo konngol battidigol kala ko wi ko ɗum watte ɗum ko Allah tottimo ɗum yo juddu hen o natiri damal moƴƴal o yaltira damal moƴƴal yo juddu hen ko adi foof mbasitomi mi hassino mi famɗi ni wiide mboɗo wasi on président kono kam mi famɗanani haalde miijam leydi ndi ene heewi énergie ene wawi taw kanko ala ko tini hen kono noon kala hen ko waɗa caggal soko tawi golle moƴƴi wiyete ko kanko soɗe boni wiyete ko kanko leydi ndi ne heewi arrestation ngaji kala kalɗo hunde nanggue soke kala kalɗo hunde nanggue soke aduna wona noon kaso wona ko weeli alay saago o ƴeewa yimɓeɓe o halfini ɓe hewɓe nene mbaɗa ko ganduɗa ko mbaɗata ko moƴƴani makko moƴƴani e leydi ndi arrestation ngaji kecce ne keewi e dow leydi ndi kala mbiɗo issi o no yimɓeɓe jiirata soko tawi a jeeha e on banggue moɓe keedi o ka coketeɗo mais neɗɗo ene wawi wonde e banggue moɓe jeeya o haala kala ko weeli ɗum haala kala bonandeji woppe ɗum kadi so ɓooyi wonko jibinta ene wawi jibinande yimɓe fitina kadi fitina moƴƴani e leydi hay goto woto eto huɓɓidu fitina kala kuɓɓuɗo fitina kala ko wawi bonde hen kala ƴiƴam mbawɗam rufde hen a yawtata siraɗi a ñawdaka il faut ɓe ganda yimɓeɓe foof ndendi poti e leydi ndi caggal yimɓe foof mbawa ardade alay saago wooda mo gardini so yimɓe gardini neɗɗo yo keɗo ɗum yo kettu caggal mum kono noon yimɓe ardindema firtani ko welma foof mbaɗa ala so yimɓe gardinima a heɗot ɗumen
heɗot ɗumen caggal no ardirte ni wiya ko ni watte ko ni watte ko ni watte leydi ndi hande no ndi wayni welani yooɗani fewani wiide noon eɓe président de la république yo tinno o eto e ɓe ɓe ganduɗa wonɓe kasoji ɓe tuumeteɓe ko banggue politique jaggi ɗumen ɓe beele ɓenne jalta ko wayno Cheikh Oumar Diagne en ko wayno Karim en ko wayno ɓeɓe ganduɗa kañumen goni Pape Alé Niang en e woɓɓe kala ɓe wiyeteɓe mana ko politique jaggi ɗumen yooɓe eto ɓeɗo jalta e wiide noon yooɓe eto ko tuumete hande hay hunde ala ko woni caɗele D-Média so wona banggue politique bakkat mawɗo mo D-Média waɗi ko wiyede ko Bougane Gueye Dany ardi ɗum Macky Sall waɗi ɗum dépassé ene wawi taw o tinani ene wawi taw o anda wonko heewi ko watte ko hantuɗiri ene wawi taw o tinani kono noon kadi neɗɗo ardorta ko yimɓe tan mi tinani dossier ji kewɗi e leydi ndi ene poti waɗede évacué ɓenna yimɓe ceerta hen D-Média hande ko yimɓe temedde liggoto hen so yeehi ha compte mum ene udde te président wi kañum yiiɗi ko o wadde heewi dawñi so tawi dawñi e paayi ak mairie so tawi ko ɓen mana compte ji mumen mana guddete ene wawi jibinde firna ala ko ronki gasde ala ko hawni so wona wadde wonki ala ko hawni so wona Allah ala ko ronki gasde hunde fof on wawi ɗum reglude ɗum tan mbiyatmomi mbiɗen ñagonomo Allah kisal mbiɗen ñagonomo Allah o fawa leydi ndi e laawol mbiɗen ñagonomo Allah o natira e damal moƴƴal o yaltira e damal moƴƴal ɗum tan woni ko jimmi haalde bandiraɓe Allah jarama on jarama ene wawi noon no kaldumi ni tawa ne weñi tawa fewani kono mataw ko noon tan kono wona yawade hay goto wona kadi ɓurde hay goto gandal ko yiyandam tan no goɗɗo jogorto yiyande mum ene haala e leydi ndi Oumou Allah jarama Winndere-tv ha yesso ko laawol.